الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. أما بعد، فأيها الأحبة، يقول حاتم رحمه الله تعالى: رأيت الناس يتحاسدون، فنظرت في قوله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓaawo en yettude o bajjo seniiɗo wawɗo mo ronkata, ɗum ko o wiyeteeɗo Allah, taguɗo kammuuli, tagi leyɗeele, tagi kala ko taga. O waɗi ɗum ɗo fow ko fii yo rew mo kanko. O inni en yen juulu fana yalansara e futuro, ɗa o waɗi tati, ɗa o waɗi nayi, ɗa o waɗi ɗiɗi. Ɗa ko yo feññine, ɗa ko yo suuɗe. Ko kanko anndi ko fii honɗum. Alaa kadi hatonjinɗo e ko wiyetee dewal julde si wonaa kanko Allah. Ado en naatande yewtere nden, o wiyeteeɗo Imaamu Haatim rahimahullah, o inni o kanko o jooɗike, o miijitike, o tawi yimɓe ɓen hino haasondirde e fii ko ko wiyetee arsike. O jangi non nokku ka Allah subhanahu wa ta'ala on daali, wo nahnu, menen Allah, kanko tun Allah, qasamna baynahum ma'ishatahum. Ko menen woni ko sendi hakkundeeji maɓɓe, arsikeeji maɓɓe. Wa bi rabbil Ka'aba, goɗɗo waawaa lan ɓeydande, waawaa ma ɗuytande. Allah sendino. O inni nokku goo, wa fis samaa'i rizqukum wa ma tu'adun. Arsike mooɗon on kaka kammu woni e kala kon ko fodaɗon. Bani Aadama on sonjay hoore mum tun, kono pellet ko windaa kon ɗuytotaako, ko windaa kon ɓeydotaako. Nahnu qasamna baynahum ma'ishatahum. O inni non wo dartagol fii arsike, wo ɗum ko dartagol e hoore ñaawoore Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓay pellet o sendi ko o jonnu maa kon laama haala, feere wo alaa, a maayataa a hendaaki ɗum ɗon. O ceernoojo ɗum ɗo wi ɗum ɗo. Alkalimu tayyib, ceernoojo gooto kadi o wi'i, wo law alimta as-sur'ata allati sayansaka an-nasu biha ba'da mawtika, falan ta'isha hayataka li irda'i an-nasi. Falan ta'isha hayataka li irda'i ahadin siwa Allah. Oɗo o inni, sa andi non ɗum ɗo, wo si hiɗa anduno ko yimɓe ɓe yaawata ko yejjitude fii maaɗa ɓaawo a mayde, hakke ko yejjiteten fii on tigi heña, wo a wuurataano e hoore o aduna fii weltingol bani Aadama, acca weltingol Allah. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, hecci hanki wano a ɗo ni, balɗe seeɗa ɗo, lebbi seeɗa ɗo ni, hiɗen wonduno e amiiru meɗen Oustaz Sohnoun Bari. Yo Allah yaafo ɓe. No wona ɗo ñallal, yontere, lewru, hara gooto wowlaari fii maɓɓe. Hakke ko yeggitanooma few, ɓe wa'ino was tawi ɓe araano e hoore o aduna. Wa'ino was tawi en wuuridaano Belgique ɗo. Ƴettu ɗum ɗon waɗa e hoore ma, an kadi ko ɗon sutiɗaa. Ko doguɗaa ɗo wo sa dogaari fii weltingol o wi'eteeɗo Allah. Ñande hewtan ma ka hewtani ɓe wo ɗon, no ɓe yejjitira non, ko non kadi yimɓe ɓe yejjitirta fii ma. Wo non si a dogii non tanji ma ɗin fop a ƴettii fii weltingol yimɓe, a accii weltingol Allah, ñande surrooɓe arti wo ko an e Allah pet woni ko luttidata. Ko ɗum si tawi bani Aadama on yehi haa o wallinaama ka nder qabru makko, noddayɗo nodday mo. O inna, "Yabna Adam, ayna quwwatuk?" Honto doole ma ɗe woni? "Yabna Adam, ayna rihuka tayyib?" Honto barngol, parfenji ɗi waɗaynoɗaa ɗin hannde ko ukkoto kon, hannde fof sanji. O inna, "Yabna Adam," ka yo ɓingel Adam, "ayna maluk?" Honto jawdi ma ndi bewirnoɗa ndin, saliɗa rewde lam min Allah. O inna, "Yabna Adam," ka yo ɓingel Adam, "ayna jahuk?" Honto teddungal ma ngal? Ka wonuno wono giire no ƴawre, si kaarijo hewtaari, hay hunde men mintaaki. Hande ɗum honto ɗum woni? O inni, "Yabna Adam," o landora ma noon fii ɓeynguuli ma, fii ɓiɓɓe ma, fii kala ko wonnoɗa e dogude fii aduna ɗo, hara wona fii Allah. On sey Allah subhanahu wa ta'ala on ko honnum o innay ma. "Wada'uka wa tarakuk." Ɓe ƴettima, ɓe wallinima ka nder ngayka ɗo, ɓe tertika ma, ɓe yehi. "Wa fit turabi dafanuk." Ka nder leydi ga woni ko ɓe ubbuma ngayka ka 3 mètres 50 de profondeur. Ƴette leydi loowe e muɗum ha heewa. "Wa fit turabi dafanuk." Ɓe surrima, ɓe yehi. Hara hay ka hoore qabru hiɗen jaabade téléphone ji. Tant pis pour mayɗo on. No waɗi wo nder to. Minen surrude heña men yaha e programme ji amen. Allah inni, "Walaw zallu ma'aka ma nafawuk." Wo wallahi si ɓe wondino may ɗo ñallal ngal fop, yontere nden fop, lewru ndun fop, hara ɓe wondi e maɗo hay hunde ɓe wawama nafude. Allah innama on sey, "Walam yabqa laka illa ana." Hande non ɗo, a luttira hay e goto si wona min Allah. "Wa ana al-hayyu allazi la yamut." Ko min woni on wuuruɗo, duumiɗo e gurdam mo mayata. Ko min non wedditinoɗa fii mum, tawata hari programme ji an ɗi min Allah ko si ɗi hejjori. Golle ɗen accata mi juula. Ɓeynguure nden accata mi naafa jemma. Ɓiɓɓe ɓen accata mi rewa Allah. Hande foppo a acciti. Allah ina hande ko min luttirɗa ɗo. A waɗino lan secondaire, pino secours. Hande non ko lutti kon foppo tertike ma. Ko ɗum sine Laaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki e hadis go'o, "Wo yatba'ul mayyitu thalathatun." Wo ɗowtay mayɗo, wo piiji tati. Ɓeynguure makko nden ɗowtay mo. Jawdi makko ndin kadi ɗowtay mo. E golle makko ɗen kadi ɗowta mo. Kono haa hande e yiyaari ka goɗɗo surrida e ɓiɗɗo mum, ma ɓeyngu mum, ma giɗo muɗum. Ko haa ka hunduko yeɗaade. Ɓiɓɓe goo suusata, hay ɓadagol fure baaba muɗum. Si tawi non hara ko sabu ɗe ɓiɓɓe ɗo, salinoma rewgol Allah. Foppu yilto, ɓeynguure nde yilto, jawdi ndin no ndi wa'iri, wo nde ndi wa'i, ɗum ɗon kadi yilto. Goɗɗo so maayi ɗo ko tampi, o ko tampi. Hay so ko fi sabilillah, ɓe heɓanaymo ɗo 5 mètres per kane, ko o buume e muɗum fi wata awra makko yaltito, ɓe ƴetta ɓe liɓa. Si tawi a wonino lanɗo, ko on 5 mètres. Sa wonino gando, ko on 5 mètres. Sa wonino mawɗo, ko on 5 mètres. Sa wonino marɗo, ko on. Sa woni mawɗo, ko on 5 mètres ukkiretoɗa toon. E honɗum? E golle maɗe. Joni noon Allah nodda ma ɗo ina awa, joni noon hande luttidi ɗo. Yeeto lan ko honɗum addorɗa. Jabagol ngol ɗo, mi toriki Allah yo Allah on tabintin en. E hille wallahi summa wallahi musidɓe julɓe tedduɓe, en foppo en hewtay ɗo. Yalla okku en timmode labande. Timmode labande, timmore moƴƴere. Si ɗum ɗon feƴƴi, o wiyeteɗo Ahnaf bun Qais rahimahullah, oɗo noon o yewti bani Adama on, dogayɗo ɗo e jahuji e teddule, e laamuji e jawle e gande, ka yaari wo ko wii, o inni wo yatakabbaru, wo ajaban libni Adam, wo kaawe fi ɓingel Adam, yatakabbaru hino mawnintino townito. Wa qad kharaja majral bawlayni. Wo o yejjiti, o yalti e yaltirɗe bawle noppi laabiji ɗiɗi. Ko o woni bani Adama wonɗo e mawnintinade hande. Ko o woni wo lanɗo wo, ko o towi wo, laamu makko ko nanti inde wo, ko o hulɓini wo, ko o moƴƴi wo, ma ko o boni so woni lanɗo, o yaltiri e laawi ka bawle ɗiɗi yaltirta. Yaltande ara nder nden ka keeci mawɓe makko ɓen, baba en makko. Yaltande ɗiɗaɓere nden ka renga yumma makko. Bani Adama on ko ɗon o iwi. Siko a gando ko ɗon iwɗa. Siko a marɗo ko ɗon iwɗa. Siko a mawɗo ko ɗon iwɗa. Siko a duhiɗo, siko a suddiɗo ko ɗon woni iwɗa. Wo jon non oɗo ko honɗum woni ko o mawnintinanto? Kayfa yatakabbaru, ko honno oɗo mawnintinanto? Ala khalqillahi, e dow tago Allah ngo. Wa qad kharaja majral bawl marratayni. O yalti tawata ko soɓi laabiji ɗiɗi, hay wonande wotere. Allah innino ɗon, "Falyanzuril insanu mimma khuliq." Yo neɗɗo on ndaari ko e honɗum e hunde woni ko o taga. Allah si o darino ɗon e yeddondirayno mo be suɓotono ko ɓuri inna min ko e kanŋe, min ko e kaalis, min ko e jaama, min ko e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Allah inni ko khuliqa min ma'in dafiqin. O tagama dey e ndiyan duñindirayɗan nde hino yalta. O yeeti en kadi hay ko honto ɗan yaltata, yakhruju min bayni sulbi wattara'ibi. Allah wattani mo yeeso ɗon, innahu ala rajihi la qadir. Bani Adama no wonirɗa wo no wonirɗa, Allah ko capable artirgol ma. Artoya ñande go, tawata hay e hunde, hay conci ma nder ndeji ɗin, sa ittana kadi a wawata ittugol. Nde ñalande ɗo no habbi en, en fuu meɗen, yo Allah okku en timmode moƴƴere. Si o muqaddima ɗo feƴƴi, yewtere annen ko nde yiiloto, ko nokku ko Allah subhanahu wa ta'ala on daali, "Ma salakakum fi saqar?" Giiteeli ɗin ko ɗi jeɗɗi, aljannaji ɗin ko ɗi jeetati. No ton jahannama, jahimi, hutama, hawiya, laze, saqara, haa ɗi timmi ɗi jeɗɗi. Nge yiite wiyetenge ɗo noon saqar, ko façon noneji yimɓe nayo ma njowo woni ko naatoyta e ngeɗo. Si naatoyama to yimɓe aljanna ɓen, fi jannati yatasaalun anil mujrimin, menen men juulatano. Ko ɓeɗo waɗete ukkoyede e ngeɗo, juulata. Juulata ɗo no woni façon ji buy. Si on di juulata few, o woni kefeero. Ɗum fottango karmo ko ɓen fof. Al ahadu allazi baynana wa baynahum tarku sala. Kala accuɗo julde nden ko o teddi wo, o wonti jaasuɗo, o woni kefeero. Mawɓe ɓe ɓe maaka e julɗo ko juulowo. Sa juulata tum, lanni. Ɓeɗo ɓe juulata. Alhamdulillah, Allah sottini en ɗon. Aren noon ka welsindago, fa way mike ɓe yahi jihad fi sabilillah. Masalan, ɓe 100, hiɓe darani yimɓe wulure. Ma 300 no darani yimɓe wulure. Leere juulugol ngol yoni, e wonɓe wadde jihadi. 313 contre no yimɓe wulure. Allah innaari jooni waɗe jihad ndin haa gaynon son hewtito e juulo. Ndaro e ka Suratu Nisa. Kon ɗum ɓe yinni, fecce pecce ɗiɗi, ɓe ya haɓida e heeferɓe onon juulon. Kono waktu an on ko ɓe o juule. Si tawi goɗɗo no haanano, newnaneede, muññane, yaafane, haa gayna golle mum, wallahi ko ɓeɗo woni awla, ko ɓeɗo ɓuri handude e muɗum. Mi siñi ɗo contrat, mi siñi kun ɗo, mi siñi kun ɗo, mi yalta e o leer ɗo, mi naata e o leer ɗo, mi hewtita e o leer ɗo, si mi juuli o leer ɗo, patron o waɗay ɗum ɗo. Ko wallahi dalil ala innuɗo wondema pellet ya accu waktu on o feƴƴirama ha hewtoya. Goto ga, bara garanti accugol ɗon a hewtoya ga suudu ma. Si Allah julire, ko sanga kala juulata. Hara na si tawi daga nder suudu, conci ma waalor ɗiɗi, ko immagol tun daro ka takko dankun ɗon, Allahu akbar, Allahu akbar, juula hottita ton hande kadi. Ɗin conci ɗi a yiɗa ɗon joni, heɓa invitation ka commune, ka bourgmestre on, a yiɗa yaadugol e ɗin ɗon yeeso laamu ngu, wata ƴettu ɗin ɗon daroɗa yeeso taguɗo kammuli e leyɗele ɗen. Khuzu zinatakum, ƴette conci mo ɗi ɓurɗon hoolere ɗin, basenji ɗin, e kaftaneji ɗin, hara o paasa ha ɓowri, siɗa darade yeeso Allah. No gasa ka dariɗa ɗon, hara ko on waktu woni sakkitoro mo juulata, hara ɗa pari ha moƴƴi yeeso Allah. Seydina Umar inni neɗɗo ko yo paro, o labe, o urnito, simo darade yeeso Allah. Wosa a ƴetti entière tataɓal e jawdi ma ndin, a soodi conci e parfum ko urnitora wo haray no dagi. Neɗɗo no haani wonde julɗo, finuɗo, labaɗo, fotuɗo. Hara yiwɗo ma woyna vraiment, oɗo o welatalan kono wallahi diina kan no foti. Wata diina kan tuunir sengo ma. Lam naku minal musallin, min juulatano. Ko ɗum ɗo woni toɓɓere aranere nden. Wo ɗiɗaɓere nde, walam naku nut'imul miskin, min ñammintano kadi miskin. Jiifa ma on no heewi tew, hiɗa mari jawdi. Miskin ɓe ɓen hara ka nder suudu ma no tampi ha maayi. Ko no innoyta Allah. Wallahi, kala goto o ƴetti jawdi makko. Guluuji 5 dinar, o finance fii ko o yaara hajja, ko non woni o préparé. O tawi kawtal makko ngal hino nawni no ronki ko sooda lekki. O ƴetti ndin jawdi, o jonni kawtal makko ngal, o yilti hajju on. Wonoyi ha hajjuyankoɓe ɓen fof waɗi ɓay ɓe arti. O yi'i Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ka ɗoyngol. Tawi hino sunini mo o wawaari yahude, kono o ittani kawtal makko ngal ande hiɓe maapino. Man kana fi hajati akhi kana Allahu fi hajati. Sa woni e haaju musidɗo ma, wallahi Allah wona e haaju ma. O yi'i Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ka ɗoyngol. Nelaaɗo no inna mo hono yiwgol tun Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ka ɗoyngol, ɗum ko valeur. Ɓe maaki, "Man ra'ani fil manam." Kala o yiwɗo lan e ɗoyngol, fa sayarani yaqaza. O yi'oyay lan kadi e kene pettan. Na wonɗo wo wonɗo yiyata Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e ɗoyngol. Nelaaɗo inni mo, "Allah okkiima ɓuri baraaji hajju." Mi sikki ari timmi hannde kadi. Parce que ko kala iwtirto ɓaawo oɗo heɓoyta aljanna. Jooni on heɓi garanti. Kilo tewu ka meɗen. Jonna ɗum miskinjo, o ñaama, o welto. O du'ano ma, Allah weltano ma. Wallahi Allah weltano ma. 5 euros ɗo ko coggu snack hun ɗo gooto. Woɓɓe si heɓi ɗum lutti kadi l'année prochaine ka suumaye si miskinjo, si mo Allah yanñani annditoyiɓe kadi. Sina ɗum ko ndaargo si ɓe mari gertokun, si ala, ndaara si likkoy ala, lanni, sina ɗum ko noon ɓe luttirta. Ndaara noon an ko jel jogiɗa ka jiifaaji ma, ko miskin ɓe jel woni weelaaɓe, hara hiɗa anndi alhaali maɓɓe. Lam naku nut'imul miskin, min ñammintano ɓeeɗo. Sayyidina Aliya radiyallahu anhu, o tampuno kanko e ɓeyngu makko, nene Fatima, ɓiɗɗo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe ƴetti keye mo ɓe ɓuri marde on pet, tawi ɗum ko koɗe ko nene Fatima jogino. O jonni Sayyidina Ali, "Yo yaw yeeyano yaay, ndaaren hannde si sottay seeɗa." O yehi o yeeyoy, marsi kadi. O ari haa e laawol, o fotti alyatimaajo, o ƴetti peccum, o jonni mo. O yehi haa seeɗa, o fotti e miskinjo, o ƴetti kuma peccum, o jonni mo. O yehi haa ka o naatata ka suudu makko ɗon, o fotti e neɗɗo sokanooɗo no accita, dahaaɗo, o ƴetti o jonni mo. Lanni few. O hewtoyi ka suudu makko. Naatugol makko, sonna makko inni, "Ene marsoyi?" O inni, "Wallahi marsi." O inni, "Hontoori?" Wo mo warani en ka bonata to. Sonnaajo on faami ko honto waɗa, o lannditaaki. O jaɓɓi mo, o lunni mo, ɓe fiji, ɓe jali. Taasi sifa ɓen no woodi fewndo ɗo. Allah tippini Qur'an fii maɓɓe ko janngete ila yawmil qiyama. "Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran. Innama nut'imukum liwajhi llah," ko fii Allah. "La nuridu minkum jazaan wala shukura." Min faalaaka hay yo innan albarka. Ko mi waɗiri ko fii o mbarɗo ko lannata innuɗo on, "Man zal lazi yuqridu llaha qardan hasana." Ko fii yo on yoɓan, na a miskino, fuu samara ko yoɓala. Hay innugol lan albarka wawata. Ta wowlu hay e huunde. Kono Allah no renti mi waɗi, o ittanay lan andeji ko mi mari. Ɓittendeji, sonjaaji, nawnaaji, o reenay lan, o ayna lan, o dandana lan kadi. Ko fii ɗum mi waɗiri. Hay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki hadis, wo dawu mardakum bis sadaqat, wo ñawndire nawnuɓe mon ɓen sabu hebbingol ittangol ɓe sadaka. Mawɓe men ko ɗum ɗo ɓe jogorno doole. Ko ɗum Allah okkirno ɓe fiira, jokki ñonni ɓe teddungal. Hiɓe suusuno ittugol sadaka. Ko ɓe ɓurno hoolorde kon ko ɗum ɓe jonnayno. A yiyay ni leemun ne hino ɗon hara ɗon, hi runta ɗon, runta ɗon. Si koɗo ari ɓe tetta ɗo wootere. A yiyay ni tun taw hara weltike nder ga. Mawɓe men ɓe maaka welu ɓernde yoni du'a. Enen non ko ƴettaɗi mara ko stoggol tun ka compte ji. On ti waalo maaya, acca ɗi ɗo ɓe beebondira kadi fii majji, hara kadi sonja o fof ka woni ko tawoyde ka gabru ma. Mi toriki Allah yo Allah dandu en ɗum ɗon. Ɓee ɗo woni ɗiɗaɓe ko naatoyta e nge yiite yiyata nge sagar. Tammon ko honɗum? "Wa kunna nakhudu ma al khaidin." Min laatinoke kadi miɗen jumpayno wondude e ɓen jumpooɓe. Ƴetta téléphone ma, lootoɗa ɗum, min valida ɗum ɗon, waɗa taaliki e hoore muɗum, hara ma anzala Allahu biha min sultan. Allah no inni ka Qur'an, "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm." Ko satti wo, ko satti wola ko a marana gandal e muɗum. Kono ko ɗon ñallata, résultat on fof ko ɗum ɗon. Kaari no waawi wolde, kaari no mari infoji. Mawɓe men ɓe maaka e goɗɗo ko landitete, ko ɓeyde ko ya fillito ko wolɗa. Goɗɗo intama fillito ko fankuɗa. Imamu Shafi'i o inni, wo si tawi hara wowlugol ko kaalisi, wo kanko o taw fankugol ɗum haray ko kanŋe. Bani Adama kono o fankiri wo, o fankiri o hisiri. "Ma yalfizu min qawli." Konngol gootol waawa yaltude. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Khutba meɗen ɗiɗaɓo on, yaqulu Ibnul Jawzi rahimahullah. O ceernojo ɗo o maaki, "Man sarraha lisanahu fi a'radil muslimin, wattaba'a awratihim, amsaka Allahu lisanahu anish shahadati indal maut." Subhanallah. Ɓaawo en yettude bajjo on ɗiɗaɓum, Imamul Ibnul Jawzi oɗo rahimahullahu o maaki, wo kala on saafuɗo ɗenɗe muɗum ɗen e ndimuuji yimɓe ɓen, e teddule yimɓe ɓen, ka neɗɗo aybinte sabotete ko ɗon pet wonɗa, Wattaba awratihim, e yaltingol ayyibeeji maɓɓe, e yiitangol ɓe ellaaji, wo amsaka Allahu lisanahu. Wo Allah jogitoyto ɗengal makko ngal ani shahadati, fii wi'ogol la ilaha illa Allahu indal mawti nde himo maaya. Kala wuuruɗo e ɗum ɗo, si yehi haa hewti malakul mawti on nangondiri, ko yimɓe woni takko ma, wo ko ɓe eti, wo ko ɓe eti, a wata wiide la ilaha illa Allah, ko non maayirta. Ɗengal ma ngal na ɗum woyi wowlugol, ko woyi wowlude ko ñaamugol tebbeeli yimɓe. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko ko wi'ete ko ñoore, bakkatu mum no mawni ka Allah ɓuri bakkatu jeeno. Innal ghibata ashaddu min az-zina. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan? Ko hombo mo yiɗi ñaamgol tew musiɗɗo makko mayɗo ubbaaɗo ɓaawo balɗe tati? Ñaamete hay so woni ka firgo ɗo balɗe tati ɗo fuɗɗike ukkaade gooto men faalaaka ñaamude. Hay si ko neɗɗo wuurɗo on, sa taƴi ɗo tew bani Adama a yi'i, wallahi a ñaamata ko tampuɗa o. Wo ko hombo e meɗen no yiɗi ñaamugol tew neɗɗo mayɗo, ubba, irta ɓaawo balɗe tati, ƴetta ɗum ɗon ñaama. Goɗɗo no yiɗi, ɓeyni wo fakarihtumu. Allah tigi o jaabi, wo on fop meɗen hiɗen añi. Wo awa kala ño'uɗo neɗɗo, yo anndu o ñaami no fota wa so ñaami tew makko, ɓaawo o ubbeede ɓaawo balɗe tati. Ɓeyni est-ce que non hara ko men wowli e makko kon hara himo wondi e mum? Wo si tawi himo wondi e muɗum hara yo ño'imo. Si tawi o wonda e muɗum haray o ño'imo on feni kadi e hoore makko. Miɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah on yaafo en. Yo Allah longin en kalimatu tawhid nde hiɗen maaya. اللهم لا تفرق هذا الجنب إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل متقبل مبرور. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم لا تجعل فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا مطرودا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. Fatiɓe ɓen fof yo Allah fewnu en yaafoɓe. Yo Allah yaafudu ɓe e yaafaɓe. Marɓe ɓen hakkundeji meɗen yo Allah on ɓeydan ɓe waɗa barki. Ɓe jogaaki ɓen fof yo Allah on okkorɓe. Maporɓe kaydiji ɓen toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah on okkorɓe. Marɓe zurriya ɓen fof yo Allah wurnan ɓe waɗa barki. Kala ɓe jogaaki ken kadi yo Allah on okkorɓe. Mawɓe wonɓe hakkundeji meɗen yo Allah poolu balɗe maɓɓe moƴƴina battane ɗen. Enen sukaaɓe kadi yo Allah okku en ngurnan juutuɗan waɗaɗan barki. Mi toriki Allah mo be ko mapori e ɓernde mum tawa moƴƴani mo aduna e laakara yo Allah newnan mo laato. Mo be ko huli mooli kon toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah on dandu mo. Yo Allah moƴƴinan en o moƴƴana en ka meɗen. Yo Allah dandu en ala e wawata e jogeede. Yo Allah wurnu en haa ka ngurnan moƴƴani en. Yo Allah ƴettito en ñande tawata ko mayde nden woni ko moƴƴani. Kala ka julɗo woni e hoore aduna on hara mo ɓitti e ɓeynguure ma fii kaydi kala ko ɓittori, yo Allah ittan mo ɓittande makko nden. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.